weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay haydi to galle ceerno Amadou Tidiane Ba to Gurel Oumar Ly to Dial to Diofane Sorikum to Silla to Horefonde to Guidiron to Wudduro to Tiggere Yene to Aali Wuri to Sadel ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Abou Baydy Ka ɓurɗo lidde ceerno Keccel Sarr to Ndulmaji Dembe ha to galle ceerno Mouhamadou Al Amine Ly to Dunga e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Nouadhibou ma en jaa ha to Nouadhibou toon ko policier ji commissariat ji ɗi police kewɗi kay kañumen en ndentini doole mumen e peeje men ɓe mbaɗi opération pattam lemijo ɓe teeɓima fodde sagataɓe sappo e nayo ɓe pirti réseau ji kay taw ko dartonoɓe yeyde Sangara e podɗe ɗaynoje to leydi Sénégal to Saint-Louis ko tana musta waɗi toon ko étage kay derguiti toon e yimɓe ko famde kala yimɓe nayo mbasi en pittali men yimɓe nayo woɗɓe kadi mbarmi hen to leydi Mali fuɗɗima altine hande o ko wiyete brevet technique e nder jokli leydi he kala kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to Moyen-Orient yen ha to leydi Ukraine yen to Norvège ha to dawlaji dedduɗo Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo asdire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko ganduɗo leɗɗe laaɓaɗo binde jaadinde ɓalawala danwal kala wittiyanke leɗɗe safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy Allah lubrimo gandal mo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy ne yarande rewɓe wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogam site rewɓe dartoraɓe rewɓe ustoraɓe dawagu e rewɓe sattoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yarani ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe e leece kala e on fanno ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda ƴettat ɗum joni joni mosa nofuru nofuru ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo wuude mo jogui pegge e usula pewnade bawɗe neldede e kala leydi e kala continent ko ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko woni e nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy noon listihara waɗirta ɗum ko 2000 francs kala to mbawɗa wonde noon so tawi a neldimo 2000 francs e numéro makko weev walla numéro orange money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ma yettoma hano hannirta ni kalnamo indema e inde nene ma ko heddi ko ɗacca e juuɗe makko ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to Wourossogui noon tawi ha yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station sa yiiɗima banggue ma ñaamo ma sowno galle ceerno Djiby Sy walla so tawi a noddima téléphone ma note hano hannirta ni ceerno Djiby Sy so tawi a jiiɗi jokkodirde makko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo wuune ceerno Djiby Sy base makko tawateɗo to Nouakchott to légal netteke ne golla hano hannirta ni en tawi ɗon mini ko ceerno Alassane Sy ko bawɗo liggey nonduɗo sande laaɓaɗo leɗɗe so tawi a jokkodire ceerno Djiby Sy a haali haaju maɗa ma wadde ceerno Alassane Sy hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo wuune ceerno Djiby Sy nandi dendagal kille mum kala leydi mbawɗa wonde e kala continent mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safruji ma jettoma hano hannirta ni GPS addanma ha e juuɗe ma ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko
gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordi nooro ari ko wallude e safrude haa moni kala daña aafiya muɗum on jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo tuƴiiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon so yiɗi anndude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janngan hoorema kala gorelte an tuƴiiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓanndu no fotiri kala gorelte ene momta haa laaɓa e ballal joomiraaɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine 15 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habruji moon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie noon ma jaaha toon to Mbagne noon Mbagne wuuro Mbagne gono didorno ene tawe keɓugal mawgal no fewi ngal keɓugal noon koko fate ziyara annuel ziyara baɗanteɗo khalifa diine wuuro ngo khalifa diine diwan o kala on woni ceerno Kodda Diop ceerno Kodda Diop noon kala hitande mo waɗine ziyara o hikka noon ko ñande 19 garowo 19 e nogas lewru juin ndu gonɗen ndu toon to Mbagne dendagal noon Mbagne naaɓe eko taari Mbagne kala Mauritanie Sénégal e dendagal almudagal dendagal seereɓe kala ene bisma ha diaspora kala ene bisma e oɗon ziyara kala jiɗɗo noon jokkodirde mabɓe hebde ɗo ko ɓuuri labde jokkodirta ko yiiɓi khalifa o on woni ceerno Mouhamadou mo ceerno Kodda numéro mo mbatta ko 46 88 73 34 sa jokkodire mum ma heeb ko ɓuuri ɗo labde habruji mon e ɗemgal pular to leydi Mauritanie pudorɗen jena toon to Nouadhibou noon commissariat ji de police kewɗi no fewi mbawi rentinde dole men e dole men e peeje men kala tawi ko tawateɓe nder dakleta Nouadhibou ɓe mbaddi opération de sécurité gam yidde ittude ñonkoto e ɓeydude sécurité e nder Nouadhibou e ko taari ɗum kala e nder hen noon ɓe jiiti ɓe pirti réseau ji ɗiɗi no fewi mawɗi dartorinoɗi kay nder dartorinoɗe kay dartorinoɓe kay ko wadde trafic de drogue e wadde trafic podɗe ɗaynoje ɓe jiitori hen kadi laboratoire woni nokku tigui tawi kadi fewnete ɗon ko konjam walla mbiyana dolo ɓe kadi ne mbiya sangara to fewnete tawi ko sangara mo mbiyata sum wawi yitede toon ɓe teɓima ɓe kolliri noon ɓe tawi noon jooma laboratoire en ɓe kay ɓe mbawi tigui tawde ne joguima ɓe puɗɗi fewnude sangara kewɗe no fewi kay ne puɗɗi wadde
stock ɓe mbawi tettude fof e matériel men fof ɓe mbawi wadde ɗum saisi e nder ɗiɗon opération ngaji noon ɓe mbawi teɓade 14 sagata ɓen 14 noon ene tawe hen hoɓɓe tawi koɓe jeeyaka e nder leydi he kamɓe foof noon kamɓe 14 kala ɓe mbaɗama déféré ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen caatal daranigal ko faate haɓade kay ustugol accident ji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri e nder balɗe ɗiɗi woni e nder 48 heures accident ji jeeɗiɗi teskama e nder leydi he e nder ɗin accident ji jeeɗiɗi noon waɗi yimɓe joyo wasɓe hen pittali mumen waɗi kadi fodde 12 neɗɗo waɗɓe barmuɓe hen accident cakkitiɗo ɗo wanno ko ñande aljuma kikiɗe e dow lawol hakkude wuuro wiyetego Cingiti e to wiyete Bouhdida ene tawe tigui e nder muqaddade elega on accident noon teskama rewɓe ɗiɗo tawi ko jeeyaɓe famille goto jeeyaɗaɓe famille goto mbasi hen pittali men battanoɓe tataɓo on barmi hen barmande musta no fewi koto tokoso noon mo hinde Toyota Corolla kañum tigui murɗi e leydi tawi kadi saabi accident o ko dogdu fakkinde no fewi woni ko wiyete excès de vitesse joni koye leydi Mauritanie keɗoɗen centre de formation des filles en informatique et des langues woni tigui centre keblo sukaɓe rewɓe kay tawi koko fate informatique e ko fate jangguinde ɗumen ɗemɗe tawi ko affilié association de la jeunesse pour le développement de Zoira ko centre noon mbiɗen heblo sukaɓe rewɓe kay e fannu informatique e ɗemɗe kay ɓe juɓɓinino cérémonie jaltugol haralde tawa haralde hesere tawi kadi ko haralde wattore haralde joyi ɓiweri woni 5e promotion waɗɗe heblo mumen ha timmi kay tottiraɓe fodɓe kay tottirede ko fate seedantagal mon woni diplôme aji mabɓe cérémonie o noon waɗi koto maison de jeune kesso mo wuuro witengo Zoira tawatengo e nder rewo leydi ndi tawatengo hen ndeɗo heblo noon ɓeɗo noon heblaɓe kay heblo moƴƴo ha mbawi yaltude kay koɓe capanɗe ndeɗo haralde koɓe capanɗe joyi e jeegomo suka debbo kay tawi ko heɓe heblo men kay formation en bureautique ha timmi oɗon centre noon ala tigui ko darni so wona kay wallude heblude sukaɓe rewɓe kay taw ko fannu informatique e fannu ɗemɗe ha beele kay enen wawana koye men kay ustam joɗago kay tigui e nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen yoga e gollotoɓe société Sinim noon woni société nationale industrielle et minière ɓe mbaɗino diño mabɓe kay woni sitting mabɓe yesso clinique Sinim o hollirde mette mabɓe kay hollirde kay wonde ɓe jawi no fewi ko fate service aji clinique o ɓe erima mawɓeɓe noon nde darto kay ene dole mumen ponno ha service aji clinique o kay ɓuura tigui ƴellitade ɓe kolliri noon safuruji kay ɗeɓe keɓata e nder oɗon clinique eɓe jawi ɗum no fewi ɓe jiiɗi noon ko yo clinique o kay heɓ ko wiyete équipement médical timmuɗo no fewi garɗuɗo jaaduɗo jamanu tawi kadi ina wondi e fourniture de base moƴƴuɗo ɓe kolliri noon golle ɗe ɓe kolli he golle ɗe ɓe golloto ɗe e risque uji kay ɗeɓe keɓata ɗon ɗi namde tigui ko suudu safrude tawi ko garɗuɗo yadundu e jamanu ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen météo woni halfinaɓe weeyo ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui e nder bulletin mabɓe altine hande 15 lewru juin 2026 wonde kay ma toɓoji jippo e nder ɗiɗo 48 heures kay e nder ɗeɗo balɗe ɗiɗi kay hakkude e balɗe ɗiɗi woni nder 2 jours ma toɓoji kay jippo e nder yoga e région ngaji tawi tawteɗe e nder leydi he toɓoji ɗi noon ko toɓoji tokosɗi wonde ɗo tokosi kakandiɗe kay mbaɗi jippo e nder ɗiɗo région ngaji ɗi jogoɗen limtude woni to Hoddela Charqi to Hoddela Garbi to Asaba to Guidimaga e to Gorgola e to banggue Worgo Brakna e to banggue Worgo Trisémour ha to banggue Rewo Adrar kala ɓe teski tigui e nder ɗeɗo balɗe ɗi ma mbaw heɓde toɓoji men no wawi fodde kala ha joni habruji men demgal Pulaar senno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen jen ha toon to Saint-Louis jamma aleda hanki o ne wiyata altine hande 15 lewru juin ko huɓere étage tawi ko nde R+D woni tigui heɗo huɓere less tawi kadi étage uji ɗiɗi goɗɗi ne pawi dow ko nden huɓere de darguiti e yimɓe to leegal Pikine ngal Saint-Louis bila mayɓe he noon fuɗɗima tigui mayɓe tawi ko fuɗɗiɓe yitede hen bila o kayne yaara e oɗo saaha joni e yimɓe nayyo wasɓe hen pittali men idino tigui yitede ko bila o wonno ko goskiji tati jiitano e subaka hande o sanga 6 heures goski nayaɓi yitama kay neɗɗo nayaɓo yitama hen sanga 6 heures du matin woni wendoga ko goski noon biyeteɗo goski jiitaɗi ki noon ko biyeteɗo P Diagne noon ko plâtrier koye immeuble he o luuno omo yaara duuɓi
capande tati laamu ngu noon holliri kay wonde ko yimɓe jeetano kañumen woni boomiɓe e oɗon kay accident nde ɗo auto étage jaddo hen nayo kawri e ladial nayo heddiɓe mbarmi hen ete nder ɓen nayo barmuɓe hen ɗiɗon e tampi no feewi so tawi noon ko nayo mayɓe ɓen goni goto biyeteɗo F Diagne duuɓino gase tati noon ko tigi ko bakkenajo ko élève koye nder galle he o wonno o wonduno koye jaam galle he tawi addimo ɗon ko jangde wondude e goɗɗo ne wiye MB Diouf duuɓi 15 on noon ko ɓi ko suko debbo ko ɓi joom immeuble o joom galle o wondude e goɗɗo ne wiye PD Diouf ko suka gorko mo duuɓi 13 on kadi ko ɓi joom galle o wondude e goɗɗo noon ene wiye P Diagne duuɓi 30 mbiɗen ko plâtrier wondude tigui ko ɓeɗon noon kan woni tigui nayo wasɓe hen pittali men ko noon kadi biteɗo en Diagne kañum woni joom galle o mo yara duuɓi 60 e wondude joom suudu makko ne wiye R Diane yaara duuɓi 50 ina ɓeɗo ɗiɗo kala limte kay e nayo barmuɓe he caggal kayne sukaɓe mabɓe ɗiɗo mbasno pittali men e nder nayo mayɓe hen ɗiɗo ko sukaɓe mabɓe woni ɓinguel dewel e ɓinguel gorila kamɓe ɗiɗo noon ɓe mbawi tigui barmude hen sukaɓe mabɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men ko noon kadi biteɗo M So duuɓi 37 ko juula Balabel woni tigui marchand ambulant on tigui ene jeeya tigui e barmuɓe hen barmuɓe ɓe noon ɓe kala mbawi nawede to hôpital régional mo Saint-Louis nanam ɓiyetta toon e mbadi prise en charge commissariat d' arrondissement mo Pikine de Saint-Louis noon wawi tigui arde notitade hen ɓe udditi hen losgoji kay beelene ande ɓe udditi hen losgoji mabɓe kay beelene ande holko saabi oɗon accident ko noon kadi préfet mo Saint-Louis wondude e maire mo Saint-Louis kala ɓe mbawi arde kay haaɓe jetti to immeuble janɗo yirude e guite mabɓe wadde tigui constat mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ƴana toon to wuuro teddungu Tivaouane Cheikh Tidiane Dièye ko ministre de l'hydraulique et de l'assainissement woni jaagogal kafenagal ko fati diƴƴe e sénare o tijja altine hande o 15 lewru juin to wuuro teddungu o woni Tivaouane tawi koye mbadi kay visite officiel ƴewde kay ko fati e golle assainissement wuuro ngo holto jarata ko subaka hande oɗon sanga 9h45 ko nden tigui o jaɓɓata natirde wuuro ngo kanko e délégation maggo sanga 10h noon ɓe mbawi tigui yurnoyade juuroyade ɓe mbawi juuroyade khalifa diine wuuro ngo on woni Serigne Cheikh Mama Abdou sanga 10h30 fayi 11h ɓe jaɓani chantier to Kera Khali sanga 12h ɓe mbaɗi tigui visite mabɓe kadi e nder yoga e beddaji mawɗi kadi tawi koye wuuro ngo tawi kadi ko axe principal rewo fayi tigui to canal exutoire rewo caggal ɗum noon ɓe mbaɗi tigui jeeyi to préfecture to ɓe mbaɗi toon tigui batu tokoto no fewi wondude comité suivi golle ɗe on wonno mujibu jillu noon ko darde kay to golle assainissement ɗe so golle ɗe jarata kay so tawi ne rewi lawol foof noon koye mbadi kay tawi golle ɗe halfina ko LONASE tawi koye mbadi projet ji kay de drainage ndiyam toɓɓe ndiyam toɓoji ko projet noon mo haalis kewɗe no fewi saabu jeeru projet o ko milliard uji jeeɗiɗi e feccere ko 7,5 milliard tawi ko haalis France fam ko ɗum tigui woni ko yaltina foof noon ko gam dandude kay fodde 96 ujunere fittandu wurɓe e nder wuuro Tivaouane ngo ha joni habruji men demgal Pulaar habruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jen to Ziguinchor noon ko debbo goto mo duuɓi 30 wiya toon Teeba omona soka tigui e mbadi garde à vue to section de recherche mo Ziguinchor o jeeya noon koye o jeeya koto leegal bitengel Belfort ngala Ziguinchor o nanguira noon ko jibinde kay ha o gayni o rutti e ɓinguel nguel o yoɓi fittade mum caggal kadi o wari ɓinguel nguel o uppi ɗum woni ko wiyete infanticide tana o noon wanno ko guilñal 30 lewru mai mayno ndu ko joni noon o wiya Teeba ko docteur goto noon kañum tigui siwannomo teski kay wonde caggal kay nde o jibini o ari to hôpital to yiyani momo jongui ɓinguel yiyanimo yiidanimo e ɓinguel ko ɗon tigui fuɗɗi jertade noddi tigui dadiɓe ɗen dadiɓe gaari noon ɓe mbawi tigui nangudemo ɓe mbaɗe makko losgoji noon hawo qirri e jaati wonde kay o jibini bebeguel ha gayni o ruttima tigui o yoɓima fittandu maggel omona soka noon enquête nana jokki hen beele ne
ande kay holko saabi omo waɗa ɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha toon to Jaksayi to legal Jaksayi noon ko hono ɗum woni ko waɗi toon ko babiraɗo goto kay biyeteɗo be omo yette tal umminoɗo wendo kay nde salligo gam heblade juulede salatu ko ɗon tigui o teski koli goto e nder natirde galle makko tawi kadi ko koli mo heftinani o faye koli o noon yidde andude ko woni e nder koli o somti noon tawi ko bebbeyela tigui tawi ko dewela ngel wondani e wonki mum ne mbusuma tigui e mbusuji ɗiɗi ko ɗon e ɗon noon o noddi dadiɓe police kay mbawi arde ɗon ɓe udditi hen losgoji mabɓe tigui ɓe udditi hen losgoji mabɓe goski ki noon nawa goski bebbeyel ngel nawam to hôpital waɗi autopsie beelen ande holko saabi tigui hol badɗo ngal ɗon baɗal hay gagnande wotere noon tawaka e bebbeyel ngel hay ƴiƴam gotam kadi tawaka e maggel kene addana yimɓe kay miijede mataw ko ngel torla ngel ko adi ko ngel waɗe ko wawi wonde hen foof kam enquête oɗo saaha joni udditama beelen ande kay hol jibinɗo bebbeyel ngel e holko saabi kadi omo weddo ngel ɗon ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ceerno Alassane Sall ko neɗɗo dawrugol o holliri tigui wonde kay ko nototoɗo altine hande o 15 lewru juin sanga 16h woni kikiɗe hande o to session de recherche nawa taw toon noon ko déposé kayitaji kessi kay woni élément ji kessi ɗi ummorade kay toon to Espagne o wi noon ko caggal kay nde o joƴƴino toon plainte makko kay to pôle judiciaire financiére o noddama joni noon yo ar kay on caggal nde o noddi noon o wawi tigui joddade mabɓe audition jonde judde no fewi to section de recherche e on fannu tawi tigui koye Allah haali ACR power ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ko altine hande 15 lewru juin leydi Sénégal dawri kay ko fati kawguel baccalauréat so tawi noon ko waɗoɓe baccalauréat technique 2026 woni hitande hikka nden koɓe ujunnaje 3,50 candidat ko rewɓe noon ɓuuri hewde e nder ɗiɗon candidat ji saabu kay rewɓe ɓe tan ene représente 61 nder temedere kala hen capanɗe jeegom piccal capanɗe jeegom e goho piccal jeegom woni 61,6% ko rewɓe e ɗum hawra noon ujunnaje ɗiɗi e capanɗe jeegom e jeegom rewɓe tawi ko candidat ji waɗoɓe ngel ɗon kawguel bac technique o noon bac technique o noon tawi ko waɗoɓe bac technique mo hinde STEC woni science et technologie économique ko ɓen kadi ɓuuri hewde saabu kay ɓen tan ko ujunnaje ɗiɗi temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeetati candidat kadi e ɓen kadi e nder ɓen kadi teskama ko sukaɓe rewɓe ɓuuri hewde hen saabu e nder ɓen ujunnaje ɗiɗi temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetati candidat hen ujunere capanɗe hen ujunere temedde jeetati e capanɗe hen ujunere temedde jeetato e capantato e jeetato ko sukaɓe rewɓe so tawi noon ko waɗoɓe kawguel ngel tawi ko tigui ko bac mo STIDD woni tigui bac science technique de l'industrie pour le développement durable ɓen hitande hikka nde koɓe temettata e capanɗe jeegom e nayo candidat ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ousmane Sonko kañum woni hoorejo suudu saɗejo leydi Sénégal ko kanko ardi lamɗa Pastef o joddima e jandiyan huccudiri e jandiyankoɓe ɓe RFI ɓe France 24 ɗum ko subaka hande o kanko Ousmane Sonko noon mbiɗen kanko woni président de l'Assemblée nationale leydi ndi o namdama noon so tawi kay e nder namde ɓe namdimo kay so tawi eɓe ɗamini ummanade ko wiyete motion de censure kay woni tigui libde oɗo gouvernement kesso jabola makko kay ne laaɓi ceer o wi tigui wonde hay chèque blanc goto tigui ala moɓe mbaddi e gouvernement o wi noon wonde Pastef kay waɗata censure gouvernement tawi tigui koye mbadi yidde wadde censure tan o holliri kono tan de kala nde gouvernement o waɗi kay ko ala e lawol waɗi ko fewani ɗon e ɗon koɓe waɗoɓe ɗum censure woni koɓe liɓoɓe oɗon gouvernement o wi noon o wi kadi wonde ɓe o wi ɓe mbaɗata censure tan e mbadi joftigu ala ɗum ɓe mbatta ɗum kono de kono kala kay nde oɗo gouvernement waɗi tigui waɗi koɗi tigui kene liɓa ɗum koɓe liɓoɓe gouvernement o ha mema leydi o wi kadi wonde joni o wi kay wonde joni yawi tigui ñawde oɗo gouvernement kay kesso cuɓaɗo saabu kay ɓe cuwa timminde hay lewru taw ɓe cuwa kadi wadde ɓe cuwa tigui wadde politique mabɓe tigui en œuvre ɗum noon kay ɓe muñiniɓe kay ɗo ha e yesso omo andinaɓe tan noon mo siftanaɓe wonde l'exécutif ko l'exécutif des gouvernement kono te holliri tigui wonde kay o wi wonde l'exécutif ko duwam naɓe gouvernement mabɓe kono de yo andu assemblée nationale kañuma votata luwaji ko kañum kadi waɗata contre de wonde gouvernement o ko kañum tigui jogui exécutif woni tigui hoorejo leydi ndi e ministre
haɓɓude mum kono kala ko faati noona e vodde luwaji yo e ko faati e contrôle tigui action o woni golle gouvernement ɗum noon koye suudu sarɗeji ko kañum halfinaɗi en golle e te kadi ko kanko ardina nduɗon suudu sarɗeji jayndiyankoɓe France 24 eɓe RFI kala ɓe namdimomo kadi so tawi kay anniya makko kay ko yidde tawi anniya makko kay tawi ɓe anniyi riwde Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi e soɓe ɗanniri ɗum kay e landa Pastef jaabol makko ene laaɓi o wi kay wonde kay ɗi wona ɗum tigui woni oɗo saaha joni wona question actualité o ɗum kadi o holliri ɗum yontani tawa ko landa ka noona ko landa ka hawrata kay so tawi kay yo yaltine walla so tawi yo heddo wona kanko Ousmane Sonko ala ko landa ka o holli noon o wi wonde landa Pastef ko landa jogui ka juɓɓudi tawi kadi ko landa warka bien organisé kala ko landa ka kadi ko landa jogui ko luwaji mum e texte ji mum laaɓi cera ko hen noon tan ɓe tugnoto koye texte ji mum tan ɓe tugnoto o namdama kadi ko faati e sumgoji tigi ko faati kay dirtingol sumgoji so tawi kay sumgoji ɗi anniya hoorejo leydi ndi yiɗi dirtinde ɗiɗo sumgoji ɗaminiɗe wadde nogas 2027 woni hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jeeyi woni hitande fande nde ɗina sumgoji noon so tawi hoorejo leydi ndi so tawi anniyima dirtinde ɗina tigui sumgoji beele ma o jaab o holliri ɗum ɗon wondi ko miijitake ni hayya minute goto ala ko ɓeydete e ɗiɗon sumgoji 2027 ɗi sumgoji ɗi koko mbaɗata kadi waɗirta koye alay saguela ha joni ko leydi o namdinama kadi ko fati tigui pottitala oɗo kuberi du monde hakkude leydi France e leydi Sénégal o holliri kay wonde hakkille makko kay kanko de omo ɗamini wonde ko leydi France kañum tigi leydi Sénégal kañum ɗiɓata kañum ɗamini hebde polgu caggal ɗum kadi o wi wonde kay bawɗo hebde polgu kala hakkude leydi équipe France e leydi équipe Sénégal o wi équipe aji ɗiɗi foof ko Afrique naaɓe yidde hollide tan wonde équipe leydi France équipe o foof ko Afrique naaɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen accident musɗo waɗi subaka altine hande o ko accident musɗo waɗi to yaltirde wuuro witego Cawando tawatego tawi ko lawol axe ummade Cawando faade Koutal e nder région de Kaolack ko toyata mo 4x4 mo hinde Prado umminoɗo to Dakar kañum tigui ko kañum felmi motoji tati Jakarta bilan provisoire noon mo keɓɗen ko yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men e yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men nayoɓe kadi mbarmi hen ko sapeur pompier noon tawi koɓe 31 compagnie ɓe 31 compagnie kañumen gaari ɗon e ɗon kay ɓe paabi dendagal barmiɓe foof ɓe nayi ɗumen to cuuɗi cafrirɗi mayɓe ɗiɗo ɓe nayi ɗumen to morgon ko yon fanno ha joni keddoɗen aleda hanki o e dow lawol Koungheul faade Darou Wolof e dow route nationale toonne ko accident musto waɗi toon ko auto féri toon moto Jakarta jollunoɗo sagataɓe ɗiɗo kala ko hen mbasi pittali men chauffeur auto noon ɗon tigui o yeccitima o yiyani hay goto ko ɗon tigui o foppiti dogdum o yeehi o yeeƴaki ni o ɗacci ɗon ɓen ɗon ɗiɗo ɓe o yooɓi pittali mumen ɓen ɗiɗo mayɓe noon hen goto ko conseiller municipal commune Lour Escale ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to wuuro teddugo to Madina Gounass jabboɗen ko musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghali Abouba mi salmini mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinoma Ghali Abouba kabruji men ɗo e wuuro teddugo Madina Gounass kala hitande so taski yawti on ziyara subalɓe en heewi wadde kala hitande ziyara on wawi wadde e ñalawma hanki o alet hanki 14 lewru ndu ziyara wawi wadde e tawde dagal subalɓe tawateɓe nder wuuro ngo ha e caggal ngo kala alhamdulillah alamin oɗo ziyara o fuɗɗi ko guila e gurdam ceerno mo Seydou Ba Madina Gounass guila 1977 guila nden ziyara ene yaaha ha oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi kalande ziyara o yonti on subaka muɗum rentete koto galle jaati koto galle Alaji Souleymane Sarr ko toon rentete dendagal bandiraɓe e guursaɓe kala yimɓe gara kono kadi gadda kadi liɗɗi ha heewa machallah hanki o liɗɗi gaari no moƴƴi guila liɗɗi mawɗi ha kakeniɗi ha tugosi kala liɗɗi dendagal moƴƴiɗi kadi mawɗi kala wawi nawe toon to galle ceerno alhamdulillah min keddiɗi wawi kadi moftede ha kadi tisbar no yoni ko nden yaaha galle ceerno juula tisbar ko nden ziyara wawi wadde ɗon no galle ceerno ɗo ceerno duunima juuɗe kala duunima dental kala eɗen gandi kamɓe subalɓe ardiɓe ko ceerno Hamadou Sall to fa subalɓe ko on ceerno ardini dendagal subalɓe oga diwan kala wawi jabtade caggal mo ceerno wawi kadi jabtade so weltade ziyara o kono ko hoddiri liɗɗi ɗi e yiidi machallah kono kadi o namdi maayo ngo holno wayi no koddiri ko fuɗɗi tabde ko maayo ngo machallah o saaha wonko hoccira hen wonko dañere hen hanoji nde wonno guila gono ceerno mo Saydou nde fuɗɗa awede
ceerno meeɗi wiide kamɓe awoɓe ɓe mbiyamni ko ɓe jeeyata ko soɓe jiiɗi ma ngo kadi weeɓa ɗum tagi guila nden alhamdulillah min kala ko nangga adda ene weɓne wadde soɓe jeehi ɓe gawoyi kamɓe kadi nanggude liɗɗi moƴƴi e fayide kala wewne ɓe hano ha nesni haala uba ko musidɗo Amadou Samba Lo Madina Gounass feedo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe año dine ma Haali Abouba Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi ziyara subalɓe ne foti safdude noon eɗen mbiya tan yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri allahuma amina kabruji men ndemgal Pulaar seno mimet toon to Madina Gounass paɗen koto leydi Mali l'état major général des armées mo leydi Mali ɓe bayini communiqué mabɓe hollirde wonde faama yoɓima fittadu goto e chef terroriste mawɗo no feewi e nder opération militaire moɓe mbanno gueñal 3 lewru juin hitande ujunnaje 2 to nokku biyeteɗo Muñan ene tawe tigui 45 kilométre banggue hirnangue Jenne o ɓurnono lollude kanko baraɗo noon o ɓurno lollude ko Farouke walla kadi ɓe mbiyama Husseini mawɗo omo wiya kadi Oumar Kerena ko ɓe kolli ɗon ko durano faama kañum tigui rewdima ha yowi fittanu makko halfinanoma noon poste uji kewɗi no fewi e responsable uji mawɗi no fewi e nder pelle djihadiste en ko kanko ɓurno kadi kanko ardino djihadiste en hewɓe e nder falde Sikasso ha to Kuccala kala e kala saaha kadi mo yaha tigui ha to Burkina Faso ko kanko kadi ɓurno wonde kay wawde wadde coordination woni jokkodiral moƴƴal kay liggodiral hakkude pelle joguitiɓe hakkude djihadiste en tawateɓe e nder Sahel o ko kanko de woni mo faama holliri wonde yoɓima fittadu makko koto leydi Mali ha joni keɗoɗen altine hande 15 lewru juin 2026 docteur Amadou Sy Savané kañum woni jaagogal kalfinagal ko fate jangde nder leydi Mali o rokki ko wiyete coup d'envoi woni puɗɗogol examen ji tawi ko brevet technique tawi kay koto centre de ECICA woni so centre école centrale pour l'industrie du commerce et de l'administration ko adi noon ko adi kala noon o darima tigui tawtorede ko fate ngabbingol arara leydi ɗi woni tigui la montée de couleur caggal ɗum noon o rokki tigui o rokki tigui renoɓeɓe woni surveillance ɗi o rokkiɓe wasiyaji kewɗi no fewi caggal ɗum o naati e nder yoga e kalasuji kay woni saluji to examen ɗi mbaɗat to o wawi tigui nadde toon o waɗi visite makko kanko e ardiɓe e ɗiɗon centre uji e surveillance ɗi caggal ɗum noon ko kanko seeki kay o udditi enveloppe tawi ko enveloppe kay to épreuve aji kawguela tawate o udditi yeeso yimɓe kala o holliriɓe wonde enveloppe nani ko uddaɗo udditaka taw ko min udditi ɗum yeeso yimɓe kala noon tawa ko ɗiɗon épreuve aji hollirde tigui ɗi puɗɗo e dow jaam o wasima élève aji ɗi ɗon waɗoɓe candidat ji ɗi nde tinnoto tigui mbawa tigui concentrade e examen o mbasa heñade kala question mo jomum namda kay wawa reftude hen jangga fodde laabi ɗiɗi ha faama tigui ko adi kene tigui guirbo ɗeɗon namde hitande hikka nde noon teskama ko 31,990 candidat waɗoɓe bac tawi ko bac technique ɓe pecci noon koye nder 135 centre tawteɗi e nder jokli leydi he kala o wasima candidat ji ɗi kala noon nde ɓe ɓeydoto tinnade kadi o duwane mamaɓe kadi o wiɓe moni foof noon bon chance ha joni habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima Haali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kawri men ɓurtentude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon de ñande e ñalawma hande o 15 lewru mo gonɗen ndu opération keɗirma waɗ wonande kadi rokkude e tawat ko tonggode fate kadi ɗen motoji e ɗin koyɗe tati e noɓe mbiri wonde ɓe mbawa kadi addude ko deƴal ngal e wawde kadi wonde kadi taw kadi ko labtude e gueɗe mabɓe wonande kadi haɓade ɗiɗo groupe aji joguitiɗi e hani wonande kadi e joom engin ngaji en foof taw kadi ko dogoji ɗo foof ene namda kadi jomum kadi ne mbaɗa plate mumen e wawa kadi wadde hen taw ko tonggode mumen ko fat ɗiɗo centre aji taw keeriɗi e wawde kadi wadde taw ko ha jomum en gona e nder mbuɗɗi e taw kono wiira ni société kon civil ene wayno kon caggui ko mesure fade kadi wiide kadi jogi kulkulde wonande kadi ɗiɗo kuuyi e taw ko baɗeteɗi e nder contexte wonde kadi ko caɗele mawde kadi to batte hono faggudu duyete ɗo ene wayno ko fate kadi e Côte d'Ivoire noon en jiiɗi kowoɗo saaha tawde ko weelo wona e sécurité to Côte d'Ivoire to e wayno kadi tawde ko e ñalawma
taw ko asatare sappo tati lewru no goɗɗo ndu yoga kadi e ɓen taw ko dogono taw ko véloji mbaɗi hono difile e nder taw ko juusini taw ko boulevard o hani e Marie Thérèse e Houphouët Boigny Abidjan ko faɗa noon ko fawde kadi wiide wonde kadi ene haaɓo wona ɗen ene wawa kadi fadde ko fatti ɗin laabi taw ko cyclable wonande kadi ko fatti guure mawɗe ɗe e ɗum noon ɓe mbi wonde ko joni ɗo kam ko fati so kadi e jiiwa ɗum ko toon to palol ɗum no taw lawol maayo to woni le long du littoral wonante ko fatti noon kadi ɗo e hakkude Nigéria e Éthiopie ene wadde ɓe cifodiri taw ko yontere ma nde taw ko nandiral belsal mbawga addu taw transfert mo temedere taw ko ressortissant taw ko nigérien taw ko sohloɓe toon ko fatti toon to Éthiopie ha guilɓe ɓe gasni ko mbaɗano kam caggal ɗum kadi eɓe mbiyama kadi koto kadi e ɗon ɗo leyɗele mabɓe ɗoɓe gummi ɗo délégation noon taw kadi ko ɗoyi ɗum ko jagogal ko fatti kadi caggal hono leydi bien soit oɗo maggu o juggu e nder kadi jagogal ko fatti kadi latte fatti on justice ko fatti LATEF fag beni wawi hoto fadde kadi jabde kadi ko jawgal gueɗe caggal hono leydi fatti kadi Éthiopie Abeba hani e wadde kono raffide nangal wawa kadi wadde hen taw ko avancé aji taw ko jubtiɗum no fewi wonande oɗo coopération mbaɗaɗo e wawde kadi wadde taw consulaire mabɓe e taw fadde ñawoɗe e ɓawa kadi ko heɓinade hen no wiide taw autorité ji wonante taw kadi ko ɗen leyɗele hono ɗiɗi ɗo ene waɗi nde ko fatti noon e Afrique banggue worgo ene waɗi nde toon dey waɗi kadi rapporteji dawtaɓe wonde ujunaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e joyyi won taw ko étranger ji e nder yontere e taw ko ɓennuɗo nde no wiiri wonde taw ko gardiɗo hono leydi ndi Cyril Ramaphosa wona kadi yoɓe garɗin taw kadi ko wuuro ngo wonata ko haɓade immigration illégal ɓe mbayidiri ñande alatare 14 lewru korse ujunnaje ɗo nogas e jeegom wonande kadi ko jawgal ko fadde ndendiri e jaccingol ɗum ɗon foof mbawi hono gartirten Ghali Abouba ko ɗum ɗo tinguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hannde o tawonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sando ngam weltade Yawut TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji menen nde dongre Afrique jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe anndudine maɗa ene fecca ma kadi beelemma e caggal kayde dañƴa ko ɓuuri sattude kay e nder Nouakchott so élève kay ɓe jangguinanta sifti noon Alassane Oumar Mbodji ko jangguinowo tawi ko classe 5e année jangguinta ko français élève makko noon gam hollirde weltare mum e ndeɗo hitande hikka e darde makko e softede makko e lamderagu makko sukaɓe élève ɓe noon mbawi waɗandemo cadeau tawa kadi ko gatoji hollirde beela mumen e waɗandemo seedantagal moƴƴinde gonka e waɗandemo kadi jimol gam yidde hollirde beela mumen faade makko e darde makko kay e ɓattade ɓeɗo sukaɓe e nder oɗo année scolaire ha sukaɓe kay mbawi hebde pinal e gandal o lowi tigui gandal e nder koye mabɓe kanko Alassane Oumar Mbodji noon omo handi hen ko hunde kadi nde weeɓani yiide walla weeɓani hebde e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Ba Alpha Massilé Ba to ka haydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK wiide Nouakchott ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya to Richard Toll ha to galle ceerno Amadou Dia Haramayni Sharifayni toon to Zalmadi to Dakar ko taadi ɗum kala habruji men jolam jabiri koto Moyen-Orient puɗɗiɗen aleda hanki 14 lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom ko hoore jagoɗɗe leydi Pakistan tawi kadi kañum woni médiateur dogo koyɗe jaam kilo guerre o fuɗɗi hakkude dowlaji denduɗe Amérique e leydi Iran o holliri noon ñalawma hanki o wonde kay dowlaji denduɗe Amérique e leydi Iran ɓe pamodiri e accord de paix wonde kay guerre onde darto hakkude mabɓe o wi noon wonde cérémonie cifgol officiel kay wonde pamodiral ngal dañama on cérémonie noon sifete tigui ko ñande aljuma 19 lewru juin ndu gonɗen dutto leydi witeɗi Suisse Donald Trump holliri kañumne Donald holliri tigui wonde nokku biteɗo 2-3 Dormouse mo leydi Iran waɗino kay hayre kiɓiri kiɓ uddi ha tiiɗi o holliri tigui wonde oɗo saaha joni 2-3 Dormouse udditama naviraji ɗi batti lumbade wadde ya garta o holliri kadi wonde blocus mo fawno tawi ko blocus naval mo fawno kay e dendagal kaggulaɗe ɗe kaggulaɗe kay
ɗe leydi Iran o holliri kanko Donald Trump wonde kadi ɗum ɗon yewtama kono tan de jagorgal leydi Liban kalfina jagorgal leydi Israel kalfinaɗo ko fati tigui e guerre on de holliri wonde soldateɓe men hay sinno kay dartini fiyande soldateɓe ma keddo toon to Liban maɓe keddo kadi to leydi Syrie maɓe keddo e nder Gaza kala maɓe mbaw heddade toon tawi kadi ko ɗo e dire en déterminé ha joni ko kabaruji men demgal Pulaar koto leydi Ukraine paaden dadiɓe ɓe leydi Russie nana jokki kay aynade misilaji e dronaji e nder leydi Ukraine bombardement cakkiri ɗon ɓe mbaɗi moɓe cakkiri wadde toon ko yimɓe jeenayo mbasi hen pittali men ɗum ko jamma alata hanki fayi wendoga altine hande 15 lewru juin hitade ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom to Kiev noon lamorgo leydi Ukraine ko nokku kay to le ko nokku kay juulirɗo diine isayankoɓe woni ko wiyete cathédrale ko kañum tigui woni ko bombo Russie yani oɗo saaha mo kalten o mona ruppiti jeygue guure kewɗe kadi tawi ko guure mawɗe mbe keeɓi bombardement ji mumen ko wayno wuuro wiyetego Kharkiv e ko wuuro ko toon kadi ko yimɓe joyo tawi ko sécurité en woni fabotoɓe yimɓe kañumen goni waraɓe toon e nder wiyetego wuuro wiyetego Tula tawate toon kadi ko yimɓe tato mbaɗa toon koto leydi Norvège paaɗen to Norvège noon ko ɓi princesse héritière Norvège biteɗo Marius Borg Hoboydi ko kañum tigui ñaawa altine hande o 15 lewru juin 2026 o ñawira noon koko fati e viol aji 4 ɗi o wanno e nder ɗin viol aji 4 noon ko hen viol aji ɗiɗi woni ko dari yeeso ñawoɓe o tañanama noon duuɓi 4 omo leelo e kaso mo yara duuɓi 29 ko sam fopolde noon o ala fonction o ala kadi tigui meccal o liggaki o ala meccal ko sam fopolde ko honko tigui woni badduɗe noon gueɗe tañanama duuɓi 4 e kaso koto dow laaci tentude Amérique paaɗena dow laaci tentude Amérique to wuuro wiyetego Beltoir tawatengo e nder état mo Missouri to noon ko avion tokoso kañum tigui derguiti leydi woni yani aleda hanki o 14 lewru juin 2026 guel jolluno noon ko 11 parachutiste wondude pilote o kamɓe fof ɓe kawri 12 kamɓe 12 wonnoɓe laanel guel hay goto mabɓe fiɗɗani nofuru accident o noon waɗi ko sanga 11h30 waktu dow laaci tentude Amérique e ngana sanga Fouta ne wone 16h30 minutes guel avion guel noon guel yani ko sara aéroport wuuro ngo enquête udditama hen beele ne ande kay holko saabi oɗon accident musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to wuuro teddugo Madina Gounass ko Ama Sambalo e to kabaruji men roɓiɗo Afrique Alassane Oumar Bodje en nangen en kaɓirɗe ha mbawon nande en ha no hannirta ni e mbawon yiiden to banggue ɓorɗinate ɓosoje komi musidɗo men mini men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogoɓe jogo on